Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men wattore jeeɗiɗi. Hande noon eɗen janga karfeje 5 wona en timmini ko wiyete limto Qur'ana Arab. Windande jeeɗiɓire Dental Dine TV. An mo jeenoke jiɗo jeede hen jahata ko YouTube binda Dental Dine TV, janta e jangoɓe, jenta e jingoɓe walloɓe. Wave wasmone 77 906 81 jinga. Ko jangde addi en, onon mbino on jiyata bindi, onon balle ha batton yiide bindi. Osoɗon balle on ballat, soɗon jingane on jingat. Oɗon gandi min jeeya courant, min jeeya wifi. Nafata noon ko onon wonɓe hen ɓe jangoɓe mbaɗon balle moɗon, duuson galle o, duuson jangde nde. Lokken nande e famde. Hande windande men jeeɗiɓire eɗen janga ko wiyete mim. Ay ko waɗi ni ko ɗum wiyete mimarak. Mimarak ɗo ko nunarak. Ay ɗo ko mima mbiya rak, ɗo ko nuna mbiya rak, ɗo ko he mawɗo, ɗo heno ko wow, ɗo ko yanara. Ko ɗo ko jangateno e limtogo ɗo haaɗi. Wadde hande en jangi mimarak, en jangi nunarak, e ha mawɗo, e wow, e yanara. Mimarak, nunarak, ha mawɗo, wow, yanara. Mimarak, nunarak, ha mawɗo, wow, yanara. Kala ko jiimi ina wayni ko mimarak, kala ko jiimi ina wayni nunarak, kala ko jiimi no wayni ko ha mawɗo, kala ko jiimi no wayni ko wow, kala ko jiimi no wayni ko yanara. Ɗo joni hankadi en gayni limtongo heddi kadi natanen kadi hella wongo. Ɗo hankadi ko jangina gila 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hande. Ɗeɗo alluje ma 7 tonganma limto. Hankadi kala de winda a jangani andu ko ɗeɗo ma alluje 7 woni a ɗigginani. Saɗa namdo hoorema wonde a ɗigginani, so windama a jangani, ko ɗo gandata wonde ko janganɗa ko hay batte ala ganduɗa hen. So windama jangi tan ɗum woni tindini a andi a faami, saabu a hollama de. Gotal fof no wiyete a andi inde muɗum. A are wuro, o woni Moussa, o woni Samba, o woni Demba, a haalnama ɓe, kam fu andiɓe. A hawre Moussa, a anda Moussa, a hawre Demba, a anda Demba, a hawre Samba. Wadde hol nafoore ma eɗen gueɗe. Ande sa jangi windande 1, a jangi windande 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ɗeɗo 7 tongan mami hen e sifa dabɓo, e sifa keeriɗo no gandirta ko wiyete limto Qur'ana Arab. Hankadi en timmini hande. Wadde hande windande men jeeɗiɓire ko mimarak. Ɗo ko nunarak. Ɗo ko he mawɗo, ɗo ko ha mawɗo, ɗo ko ha mawɗo. Ɗo henne ko wow. Ɗo ko yanara. Windande jeeɗiɓire nde ko ɗo haaɗi hande. Wadde alhamdulillahi rabbil alamina. Ɓe rokki en ko janga hen famɗi heewi, a waɗa hen faamu, waɗa hen barke, naftoro ɗon ɗum. Yo Allah hokkon ko janga hen famɗi hen heewi hen, Allah jippini hen barke. Ɗum tan min ñagani on Allah. Kadi heddi noon onon jangoɓe ɓene
nduuson jangde tan mbimi on mbaɗa hen balle moɗon e jingere moɗon onon mbi kon jangoɓe on keeɓi janguinowo wadde dusodire e makko numéro mon nani so Wave mon mbaɗɗon so Orange mon mbaɗɗon so Western Union bona garam Ria numéro o nani 77 906 14 81 mbaɗon hen balle mon taw ko Allah paadiɗon hen oɗon ganni duuso jangde nde e jangde nde e jangde nde enen jangata enen ballodira koye meɗen so goto fof wi mi ala mi wawa annan min anna on somin garani jangguinde mbiya min jiiɗa jangguinde so gari janggude on gadda kadi yahata nde noon ko nden jingen min keeda ga e jangguinde oɗon keedon e janggude e dawde so Allah on dawi noon on keeɓi seeɗa moon nuldomin kadi min ceerno dagguɗo waltata haajuma sowata hen warga e sukara naggam ene moƴƴi ene yooɗi ha mayta ko cabboɗa ceerno wima addanam wallam annima ceerno ara wima wallam annima wadde mimarak nunarak he mawɗo wow yanara ɗo haaɗi hande en kaaɗiɗo ƴette kuɗi mon e carnet mon mbaji to janggon ɗigga so jeehi jangguitoɗon windande mon goo ɗigga so ɗiggi jangguitoɗon windande mon ɗimmire so ɗiggi jangguitoɗon tata ɓiire nde ɗiggi janggon nayyo ɓiire nde ɗiggi janggon joyo ɓiire nde ɗiggi janggon jeego ɓiire nde ɗiggi janggon jeeɗi ɓiire nde hankkadi on gayni ko wiyete limto Qur'ana arab kalɗo winda e deftere nde a janggani tan koɗo ma woni yo koye nande famde en kaaɗiɗo o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina oɗon jarlo oɗon jaafo minen gawi min jarli min jaafima waɗe jarlaɓe yafaɓe jangga hen hamɓe heewi yo Allah sow ɗum e kala harfeede limore mum coɓanɗe moƴƴeriji udditare wonande en ɓamtare wonande en sembe wonande en kattan wonande en enen kala julɓe on jarama wassalam